To hande bo weti welni tawi na weti kadi her moɗon her Cameroon kam tan mi weti, amma her ɗo ni kam jamdi wakkati jamdi ɗiɗi jemma ayi taw wayri yahugo gym. Hande taw wi yaha gym kadi her gym ɗo taw foti woɓɓe foti wolwina on kadi ayi ha nder gym ɗo jotta taw ɗon waɗa gym feere mum taw wi waɗa finditina yimɓe hala ko larani jamuji. Ayi ha nder duniya ɗo kuje ɗon ɗiɗi ɓe wiyanno her meɗen ɓe wiyanno faddago ɓuran nyawdugo. To ha nder ko taw andinama boyo kuje ɗiɗi on haɗata waɗata faddata nyawu. Hunde arande kan nyamugo boɗɗum. To en wi nyamugo boɗɗum bo en ɗon nufira be nyamugo kujeji gelanje, nyamdu usta kusel, ɗuɗɗina nyamdu, ɗuɗɗira kujeji no ɓe ƴonta ɗum kujeji vegetable bana ko larani hakoroji, ɓiɓɓe leɗɗe e yara ndiyam mo ɗuɗa. Ɗiɗaɓum boyo waɗugo exercise, waɗugo dimbugo ɓandu. To a dimban ɓandu ɗo ayi kujeji de'itita, ayi to a de'iti ɗo ɓandu goɗɗo ɗo joɗi bana nyebbam, to a de'iti ɗo kujeji nder ɓandu ma seɗana, to ɗani ɗo bo waɗinama problem. To ngam majum on yo wato ma ɗo waɗugo exercise ɗo dimban ɓandu, to dimbini ɓandu ɗo waɗan iyam ma pat sankita, to iyam ma sankiti bo kujeji salte salteji bo ayi wurtan. To kanjum on kujeji ɗiɗi ɗo, nyamdu welndu e exercise ɗo kanjum on woni faddugo. Kanjum ɗo faddan nyawuji, nyawhon pamaron je himɓeji larata fu, ko irin bana ko nyawuji ɓe ƴonta ɗo nyawuji tabitoji be himɓeji ɗi iddataki ɗo laranari e nyawu ko ɓe wiyata tension ko diabete ji ɗo fu probléme maji ɗo ngam yo soyde waɗugo exercise, soyde waɗugo kujeji exercise ji ɗo kanjum on ɗon waɗa banni ɗo, kanjum waɗata kujeji mai banni. Lari kadi goɗɗo ɗo joɗi bo budurwa ɗo bo ɗo hiɗi heɓa wonnami concentration. So mi waɗa fare no wiya ɗo dimbugo ɓandu bo ɗo wagi ɗo ferfere ɗuɗɗum. A dimban ɓandu foti yo a dimbugo ɓandu ma ɗo foti yo a dimba ɓandu, ana wancowo tan kanjum ɓe ƴonta kujeji o nder wo'inan kujeji bo'inoji iyam doggata nder ɓernde. A famana to a wancen waɗan ganci ɗuɗɗum, tara terrain ɗo boɗɗum, waɗan iyam ma sankita. To iyam ma sankiti ɗo boɗɗum on ayi cellule ji ha nder ɓandu maɗa fu waɗan heftan fofita, rufa bu'e muɗum. Andi ɓandu meɗen ɗo kala cellule ha nder ɓandu meɗen fu ɗo mari ɗo jogi bana bu'e. To a waɗi exercise ɗo foti ngel fofa, ngel respira, ngel wurtina salteji magel. Kangel mai bo to ngel nafata ngel wata cellule yel gongel umma ha nokkure magel. Kanjum amma to a waɗata exercise ɗo cellule ji ɓandu maɗa fu wato mai ɗo yaha ko ɓe wiyata cellule ji ma fu ɗo yaha ko ɓe wiyata atrophy ɗo kanjum a larata muscle ji maɗa pat famɗita, cellule ji pat famɗita. A yiiti himɓe waɗoɓe exercise ɗo muscle ji uppa donc banni on hala ko larani dimbugo hala ko larani dimbugo no wiyata ɗo ɓandu. Ferla kosɗe kadi ɓannam ɗon no wiya ɗo ni
fadduju ɗo nyawgu ami nyawndago ɓuran faddugo ɓuran nyawndago bana wiigo tata acca nyaw jokkite ɓawo to tan a wi a ɗaftan lekki nyaw fu ɗum nder dimbugo ɓandu on nyamugo boɗɗum e dimba ɓandu yara ndiyam bo boɗɗum a yara ndiyam boɗɗum a nyama boɗɗum nden a lora fayna dimba ɓandu tata a nyama banni tan a nasta a dimbata ɓandu pusa ɓelle ayi to aɗo nyama ɗuɗɗum ɗo to aɗo nyama ɗo nyamduji a nyamata mai ɗo waylita warta énergie ɗo warta kujeji ɓe wiyata énergie ɓe arabre ɓe wiyata ɗaka énergie mai ɗo to ɗuuɗi ha nder ɓandu maɗo cellule ji ha nder ɓandu maɗa ɗo waylita énergie mai ɗo wartira ɗum ɗum ayi énergie mai ɗo formé ba ɓe ɗum glucose sukar bana sukar amma na sukar je nandi ɗo to sukar mai ɗo to ɗuuɗi ɗo ɓandu ma réserve ɗum bana ɓellere wartira ɗum ɓellere saare ɓellere mai ɓe wiyata adipose tissue donc comme no fiyata toon kam yo to aɗa nyama a nyama nyamdu ɗuɗɗum je ɓuri ɓandu maɗa sembe ɓandu ma hosa je nafata ɗum nyamdu mai je énergie nyamduji a nyami ɗo hosa utilisa ko lutti bo ɓandu ma réserve ɗum conserve ɗum bana ɓellere wartira ɗum ɓellere kanjum a larata kadi kanjum a larata nde to aɗa nyama ɗuɗɗum ɗo aɗo ɓedda marugo ɓelle ngam yo e wato mai ɗo énergie je a mari je aɗa nastin ɓandu ma ɓuri ko ɓandu ma mari haje kanjum se ɓandu ma facca ɗum kadi facca énergie ji mai ɗo bana to goɗɗo ɗo yaha no wiyata ɗo sarja mota muɗum nyebbam to a yahan tawi ɗum nayi to a sarji mota maɗa ko mota ma ɓurata yarugo sei luttuɗum maɗa lowa nder galonji a takka a siga heɓa to ɓandu ma heɓa to énergie heɓa to nyebbam ma jinni dow lawol a waylita a wata ɗo to banni a nder ɓandu ma bo ɓandu ma bo ɗo mari calorie ji ɗo wiyata ɗum formé ji énergie ji ha nder ɓandu ma ɗo mari calorie ji ɗo mari haje calorie ji goɗɗi to a nasti nder ɓandu ma calorie ji ko ɓuri ko ɓandu ma mari haje so ɓandu ma hosa calorie ji ɓesdari mai ɗo waylita ɗum wartira ɗum hunde feere ɓellere mai bo jo'ina nder ɓandu maɗa mofta ɓellere jo'ina nder ɓandu maɗa to noy a yiɗi to a yiɗi heɓa ɓandu ma sankita énergie ɗo énergie bana je adipose tissue ɗo donc il faut essayer a waɗa exercice to a waɗi exercice ɗo ɓandu ma wulanda no mbiyata ɗo wulanda ɓellere mai donc ɓellere mai ɗo pusa ngam to a waɗi exercice ɗo ɓandu ma yaran ɗo mari haje bana to kuugal ɗuɗɗum bana waɗugo exercice na ɗum huugo to a huwi bo a ɗo mari nyebbam mota ɗo mari haje nyebbam heɓa huwa to ɓandu ma bo to a waɗi exercice ɗo ɓandu ma wulan calorie ji ni wagare to calorie mai wulama ɗo ha warta yo ɓandu ma jotta kan warta ɗo pusa walla ɗo pusa banque muɗum heɓa wurtina ɓellere ɗo heɓa pusa ɓellere je ɓandu maɗa go heɓa ɓandu ma nyamira énergie donc ɓellere on réservé donc to a waɗi exercice a dimbi ɗuɗi ɗo ɓandu ma pusa ɓelle je woni nder ɓandu ma se heɓa ɓandu ma yara nyebbam ma kanjum on wiyata yimɓe waɗoɓe to goɗɗo watta exercice ma tawa o ɓuuti o uppani ha o heewa to a fuɗɗi waɗugo exercice kadi se a lara o muscle je ɗuɗata ɓawata toon ɓellere ɓawata toon kadi ɓellere ɓandu ma pat usta
kam ko laari formé je exercice bo ɗo ni wagade banno e wino go exercice gonga waɗani heɓa nga sankita heɓa iyam sankita nasta hokkama souffle hokkama heɓa ɓernde maɗa ɗum exercice ma ɗo larani kujeji ɓernde be ɗaɗiji jaroji sankitoji iyam to irin exercice ko nandani bani ɗo kujeji yiɗi yo irin bana doggugo koma walla wancugo non a tarata irin bani ga yimɓeji ɗuɗɗum ɗo numa yo yarnugo hoore muɗum bone kañum on woni ha to non a heɓata bote exercice amma na non exercice ɗo a waɗa banni ko ɗum tokkitingo on woni marugo bote ko a wancan banni a taran terrain banni ɗo ɓe wanciru noon pour nder ban ar tokkitini banni ɗo ɓurani yo do a wara dogga e nder gotel ɓawo to ton lebbi noyi a warata exercice feere bo ɗo mari yo haaji kañum bo ko waɗama haaji ɗo mari haaji ɓa muscleji ɓandu ma hosa formé to kanjum bo irin kujeji ɓamtugo jamɗeji ɗo kanjum ɗo nafa wulan ɓellere ɓandu maɗa hokkete bo muscleji seɗɗa exercice feere bo kanjum bo ɗum je mouvement to goɗɗo ɗo nayi waɗo a yiyo babal jokke muɗum fu ɗo satita seɗɗa probléme ji no ɓe yonta ɗum ɗo arthritis na ɓe yonta ɗum jokke maɗa watta inflammation ɗo bana wigo jokke maɗa nawnito hoore muɗum donc kujeji ko larani auto-immune ɗo ɗum ɓandu ma nawnititta hoore muɗum koma walla ɗum virus ji feere on a heɓa ndamba nangama ɓawo ton jokke pat nawan a nanta irin ko yimɓeji wiyama ɗo woka ɓawo nawan e koppi nawan ɗume nawan ɗo ɓe ƴona ɗum arthritis to ɗo mari fu ɗum soyde dimbugo on waɗata kujeji banni sey dimba to exercice ɗon je a waɗata a dimba heɓa jokke maɗa a hefta hoore jokke maɗa kanjum a larata yimɓeji waɗoɓe yoga irin bana kujeji hindu en ɗo kanjum ma ɗo formama je dimbugo jokke to nyamdu bo banno en wino ko nyamdu bo nyamugo kusel ɗuɗɗum ɗo na ɗum hunde surtout ma to aɗa nayi waɗo kam to a yetti duuɓi 40 aɗa sali duuɓi 40 ɗo ɗuɗɗingo kusel ɗo woɗata to a yetti irin bana duuɓi banni ɗo kusel ɗo kam wona ko no wiyata ɗo kusel ɗo tata ɗuɗɗina kusel be ɓelle fu tata ɗuɗɗina ngam sey en anda yo ɓawo a yiyo kujeji reedu ma ɗo estomac ma ɗo ko a dañama ha yetti no a yetti fu ngel ɗo huwa to kusel ɗo bo namugo kusel ma estomac ma ɗo yarna estomac ma bone ha ɓura sembe kanjum to aɗo mawna ɗo jotta to a usti waɗugo kusel aɗo waɗa kujeji hakoroji leɗɗe ko walla ɓiɓɓe leɗɗe ni ɗo kanjum aɗo mari hunde feere ɓe wiyata fibre ma ɗo wallita estomac jippingo yerɓugo kujeji ma ha less ha nder tetakiji yandina ɗum ha less amma to a wi a waɗa kujeji ɓelle kujeji wala fibre ni ɗo estomac ma wara joɗa tan ɗo huwa bana moteur handi to mota to nga ɗo faɓɓa ɗo to nga ɗo waɗa duuɓi ɗo moteur ma nga ɗo suma warta kujeji nga waɗano fu nga fotai nga waɗa to banni estomac bo wayi to a faɓɓi nder duniyaru ɗo estomac ma daga ko a dañama fu ngel ɗo nama tan ngel ɗo rufa acide ji ha nder reedu ma heɓa wallita heɓa pusa nyamduji heɓa nama nyamduji je ɗi a waddata to banni acide may ɗo to aɗo hokka ɗo to aɗo ɓeddi waɗugo kujeji banni ɗo kanjum yeyata himɓe jeɓata cancer d'estomac ngam yo acide ɗo rufi ha ɓura sembe wato an bo a usta hunde ma ɗo to a yiɗi heɓa usta hunde ma ɗo a waɗa kujeji je waɗata estomac ma huwa boɗɗum bana kujeji je bana no wiyama ma ko kujeji hakoroji leɗɗe vegetable kala ko vegetable fu boɗɗum kujeji marɗi fibre banni ɗo estomac ma waɗata kugal boɗɗum e bo to a wati to a nyami kujeji marɗi fibre banni ɗo yerɓa irin bana kusel bana ɓelle en kujeji je ɗi wala fibre ɗo yerɓa ɗum less to ɗo nyamdu usta kusel ɓedda ɓiɓɓe leɗɗe be kujeji kala ko larani kujeji leɗɗe fu plant based bana min ma haɗo min mi végétarien on mi vegan végétarien ɗo yimɓe on ɓe nyamata ko ɓelle ɓe nyamata ko kujeji kala ko hunde je nayi wurti ha nder geetum fu
bana na'i baali ɗum ɗo geraɗe kosam ni ɗo kujeji mai fu min mi acci ɗum hande ɗo yaha duuɓi 7 na banni taw végétarien walla vegan végétarien ani vegan ɗo ko e hunde ɗo e vegan ɓe yarata ko kosam yarata warta kosam nder ɓandu kosam nagge warata amma végétarien kamɓe ɓe ñaman eɗen bana kosam ɓe yaran kosam nagge kanjum sendirgo ɗuɗum to hande ɗo ɓurna fu to yiɗi heɓa waɗa yiwa on yiɗi wiya babal ndiyam gulɗam kam taw wayri waɗugo exercice a yi hunde waɗugo exercice ɗo bo to acci waɗugo ɗo ɓandu ma yofta waña kujeji mai sam to acci waɗugo to a lori a fuɗɗiti a waɗi seɗɗa ɗo ni a somi amma fu ndikka habdani waɗa hunde mai seɗɗa hala sondi waɗugo ɗo yahata sam yawwa en ɗon no wolwa hala ñamduji bote ñamgo bote ustugo kusel ɗo hunde mai bote mai marɗum haji sam a yi'a meɗen mo a laari fu reedu ɗo uppini heftata to a ƴama ni goɗɗo ɓuuray duuɓi 15 a tawa ni nde reedu ɗo ɗum mayɗo fu ɗum soyde kujeji ñamugo heftugo kujeji ko ñamata ñiriji ɗo ɗi boɗɗum kam amma fu to goɗɗo ɗo nayi waɗu kala ko to aɗo nayi waɗu a sali duuɓi 35 ɗo sai a fuɗɗita a hefta ñamduji kam na ɗuɗɗin ko ñamdu na quantité qualité on hefta kadi a hefta ɗume a ñamata boɗɗum je wallititta ɓandu maɗa yawwa ɗuɗɗin ko ñamdu ɗo fu yake feere kam waɗa nafata sam yawwa banni hala ko larani hala végétarien ɗo bo bana ha Afrique ɗo na ñamduji hunde ɗo ɗum ay fruit ji en ɗo walla legimji ɗo heewi har ton na saɗata so goɗɗo foti himɓeji woni Afrique mai foti on habda on laara on waɗa recherche dow larani hala végétarien may ɗo végétarien hunde ɗo dish végétarien dish na ɓe wiyata ɗo foti yimɓe laara foti nafa ay wonda waɗugo kuje feere ɓe laara sembe ɗon nakko sembe wala
Oh shit. Oh god. Ndiyam may feewi. Ndiyam feewi waay. Goɗɗo yari ndiyam ha ɓuri sembe. Ita kam se taw yiwa tan hota waay. Ayi. Taw yari diawa. Wow. To seeso haɓi yiwa gite bojji coy yari ndiyam ha ɓuri sembe.